bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal yettude Allah ko julde rasul sallallahu alaihi wasallam salminde jarnade e juurade kam e ñaagade duwaw e neldi duwaw dendagal bandiraɓe kala e andude kadi tabarakallah machallah aset hande o tonto Médina Gounass enen gandi vraiment Daka nene jogori fuɗɗade so Allah lamɗo jaaɓi ɗum noon yo enen ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah tawnu en oɗo Daka e dow jaam gasnen e dow jaam kadi kala ko fagga toon e duwawuji kam e ko ganduɗa makko kañum woni golle tigui rigui Allah subhanahu wa taala newnan en ha ɗum wawa newade no hannirtenede ko wona ko ɗum bande musidɓe tedduɓe gatti e kattanɗe Mawlana Moubarak joom baɗe bawɗe baɗo ko hannide hani joom sutura aduna e lakara dokkuɗen fartange tigui rigui tawtorede biir ha arta bandum ko yettude mo tigui rigui kanko gueno mo ganduɗa hoore makko kanko tigui jaari yettude e kanko kadi jaari jarnude bandiraɓe musidɓe tedduɓe en jeewaka e yewtere nde enen gondi e musidɗo men tedduɗo mo ganduɗa hoore makko kañum woni Mouhamed Ndim keɗɗo kam ɗo junggam nano ɗo toon to banggue men ñaamo enen gandi to oyo banggue sa ƴeewi son mon pam no fewi oyo banggue mo on taw toon mawɗo Abou Samba Diop mo ganduɗa hoore makko kañum aussi ene jeeya e yewtere nde ɗum noon ko weltare mawde wonande vraiment nde ɗo yewtere nde ganduɗa hoore ma en cumbi ɗum en ñaago Allah subhanahu wa taala tan yo yettinen e dow jaam kadi certen e émission kadi e dow jaam ko wona ko ɗum en dokkat Mouhamed Ndim kanko woni mo joɗɗen ɗo e plateau mi wi oye banggue plateau enen gandi mawɗo men Abou Samba Diop nen toon kañum aussi ma en calmidiri muɗum kono haade nden en dokkat vraiment musidɗo men tedduɗo mo ganduɗa makko kañum woni Mouhamed Ndim Mouhamed jaam Allah wiyetema jam wiyetema Alhaji Abbas mi salmini mi juurimam en calmini dendagal yeɓiyankoɓe Pindi Média kamɓe kala e kuuɓal ha ɓuuri tengtude lewlo ndeɗo yewtere nde ganduɗa ko paamen pamminen ñalawma hande o noon ko ñalawma kadi spécial mo ganduɗa ko ñalawma mantidiɗum tawno eɗen gandi ko hande woni kirndol Daka ndeɗo lulde alliyankore nde ganduɗa bandiraɓe ne beltoro ɗum eɗen beltoro kadi nde Allah suɓani en oɗo ñalawma walla mbiyen ɗeɗo balɗe sappo ɗe ganduɗa ko ɗe lulde alliyankoje ɗe ganduɗa eɗen mbaɗa ɗum toon to Médina Gounass to ɗum noon kadi ko ñaagade bandiraɓe ɓe nde kala joho kadi nde yarata surtout no sesa kamɓe sofereɓe en ñaaguima dendagal ko waɗa toon e dewe Allah nde Allah jabanto en jaɓana en rufna ɗum kadi e ummatu rasul sallallahu alayhi wa sallam foof kono noon tigui rufu ɗum e gandanɗa hoorema ko windere nde no didorno sen welam mbiyen honda noon fa tabarakallah machallah ko yettude Allah kadi ko yettandema Allah Mouhamed Ndim ko noon kay calmidirten e mawɗo mawɗo men tedduɗo mo ganduɗa makko kañum woni Abou Samba Diop gonɗo oye banggue mo gandanɗa hoorema omo jeeya e yewtere nde ɗum noon kawɗo mawɗo Abou Samba Diop a salminama a jarnama no fewi kadi a ñaganama Allah moƴƴere e kisal taw ko dumingal caggal majjum bandiraɓe musidɓe tedduɓe man gar e yewtere men nde ganduɗa hoore makko kañum woni pamen pamminen noon ko yewtere nde ganduɗa hoore ma ko enen cuɓini koye men e kala biir belma en ƴeew kala ko gandanɗa makko kañum ɓuuri mantinde e ko yalti ko e nder bureau mbawen fawde ɗum kokken ɗum bandiraɓe ko pamɗen ko hen bandiraɓe kadi mbaw naftirade ɗum noon en garat e ko ganduɗa hoore ma toɓɓe ɗe ganduɗa hoore ma en jewtu ɗum toɓɓe tati ma en jewtu ɗum so Allahu lamɗo jaaɓi ha toɓɓe nayyi ni tabarakallah machallah toɓɓere men arwanir nde ma en jewtu e ko ganduɗa hoore ma ko kañum woni conseil constitutionnel en gandi ko ɓoyan ko riwti on ɗon loi mo ganduɗa hoore ma projet de loi gotano toon to assemblée nationale ñande ɗiɗi lewru avril en tout cas député ji assemblée nationale ɗi ganduɗa makko kañumen goni toon to opposition woni luldiɓeɓe kamɓe noon ɓe pawi mbaɗino ɗaɓɓade toon to ganduɗa makko conseil constitutionnel et les conseil constitutionnel jaɓaniɓe e nden ɗon ɗaɓɓade ma en gar hen so Allahu lamɗo jaaɓi ɗoɓɓere men ɗimmere ɗe garen e ɓen ɓe ganduɗa makko ministre uji wonnoɓe ɗo e laamu président Macky Sall kino tolno e mabɓe joyyi koko mbaɗa vraiment koko nodda toon to haute cour de la justice ƴeewen on aussi holko mbawɗen famde e holko potten wawde famminde hen bandiraɓe ma en gar e oɗo dialogue mo ganduɗa hoore ma ina joga jorta ina foti wawde wonde walla ina foti wawde lombade hakkude ancien président Macky Sall et le nouveau président mo ganduɗa hoore ma kañum woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye et chef d'opposition gonɗo premier ministre mo ganduɗa chef de parti mo ganduɗa hoore ma ko kañum woni hande e régime kesso woni on ɗo mo ganduɗa hoore ma Ousmane Sonko ƴeewen holko ɗum jogori a jibnande renndo ngo ma en gar e ko ganduɗa hoore ma conseil constitutionnel mbo Côte d'Ivoire ko jaɓanani on ɗon mo ganduɗa hoore ma Tidiani Thiam yaltindemo e liste électorale o mais également o wasa jeyde e course
ngandon makko kanyum woni vraiment dum sumgoji e lefol laamu Côte d'Ivoire kono kay ma en ngar e den don leydel ni ngandon makko ngoni woni alliance des états du Sahel dum aussi ma en jewti dum e mawdo Abou Samba Diop inchallah rabbi dum non en batta so wona ngaren e tobber men arwoniri musiddo teddudo Mohamed Ndim jom revue des titres Mohamed so mi Mohamed Ndim non hakkilam arake nulado Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam do wonno Allah ken fartangi e njurimo nulado Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam kono kay ma ar e nene men Binta Ka gondo ton to Tambacounda Mohamed toɓɓere men arwoniri woni on ɗon rejet mo gandanɗa hoore ma conseil constitutionnel waɗi ɗum hani ɓey nen wonɓe lundiɓe nen cuuti juuɗe men dow mbi e wonde kañumen dañi ndam kono kay sa ƴeewi ha nder régime gonɗo ɗo kañumni nen suuti juuɗe men wi e wonde dañi ndam holko mbawɗa famminde hen bandiraɓe e on ɗon régime eyyi ngalaɗa fatno ɗum quoi mboɗo jotorino ɗum so Allah par ce que ɗum kadi mboɗo sikki to banggue wonande ɓen ɓe ganduɗa ko hande kawuji ɗiɗi goto kala nana sumbane sa joni wonande polgu mum ha wiyen seeɗa tan ko en ji poste premier ministre Ousmane Sonko d' après nde o yalti nde ɗum waɗi ɗon e jammagu ngu en ji e Facebook page makko mba mbiyani mataw ko winda toon ko ɗum ɗo koko windono ko ɓoyni jooɗi wadde mo fanno ɗum ɗo ko ma ar d'après ko nanɗen ko omo haala e ko jiiɗen ko windi andat ɗum ɗo mataw ko ɗum ko hunde defanode tan ne sabbi ha ñalawmum yonta woni on sahande o ɓaŋŋini ɗum fo e wade noon ɗum ɗo hollita tan ko ñawoje leydi Sénégal yimɓe kala ne gandi ko yiyete ko Sénégal hunde nde ne heewi addude caɗele adda haala e ko way noon kono so tawi ɗum yettima wonɗo ɗum yettoto en tawat tigui katantagal ɓen ɓe ganduɗa kañumen jogui ñawde mbasen jejjide en 2024 nde Macky Sall yinno rewtude élection ji ɗi conseil constitutionnel yo Allah ɓuɓan omo ganduɗa ko Badio Camara ko nden kamɓe les 7 sages ɓe kolliti wonande nde ɗo ɗaɓɓande jiɗɗa ala min jaɓani report des élections ha ñawma naggam ɗo waɗano ɗo ko ɗon tan waɗa maintenir donc ɗum ɗon ne kadi ko hunde ganduɗa conseil constitutionnel walla ñawirɗe towɗe leydi Sénégal e kala e saaha nde yimɓe jeehi ha paayi kamɓe darde mabɓe ko foti ko wonde wase ƴewde min ko ɗo gonmi walla ko ɗo gonmi ɓe koko foti ko wonde ko ɗum woni ko mbaɗa ko ɗum woni koɓe mbaɗi heddi noon hande beele saaha ene foti wonde to banggue Pastef en jii kañumen ne kollita wonde minen de komin jiino ko walla komin mbino ko ha joni elle ko ɗum woni koɓe ɗoɓe dalnori wonande ɓe dokki min gonga komin mbiyata ko wargo walla torti acte barbare ko way noon ha joni ɗum ala hen ala ɓe ga kañumen ne mbi wonande minen guila nde min gaddata projet amnesty o en 2024 wonande ala fof ɗo ɗum min mbaɗi hen wonande wargoji ɗi walla won torle ɗe ganduɗa ne mbaɗa hen donc ɗum ɗo en nawat ɗum tan to banggue sak mo ganduɗa ko toon mbatten to banggue ñawoje mbiyen ko kamɓe tan mbaɗi golle mabɓe heddi ene jiiɓanno hakkude hakkillaji yimɓe oɗo loi noon interprétative mo ganduɗa ko kay saabi oɗo rejet woɗa andi yimɓe kala ene joguino caɗele wawde ɗum ni famde oɗo loi interprétation ko gandu ken ngala gandal to banggue ko yete ñawoji ko foof aɗa nana hen kam koɓe mbiyata ko interprétation yewtere beele ɗum waɗino beele deƴal waɗino beele consensus waɗino ha wonande ɗum nandira waɗi ɗum waɗa taw yahano to conseil constitutionnel yimɓe ne ganduno ko toon tan wonno dernier ressort mo ganduɗa ɗon ɗo ɗum yeeyi to assemblée nationale sina ɗon ɗo ɗum hankadi ɗo ɗum ɗo kamɓe jagge dawrugol ɓe jooɗaki ɓe jewtidi ha ƴeewa ɗum ɗo ko ɗum ɗo woni ɓuural leydi ndi to banggue deƴal ɗum ɗo gaccen ɗum ɗo mbaɗen ɗum wawa wasde wadde par ce que wonɓe ganduɗa ko fotɓe yaafade kono harima yaafade andat toon joomo sa andi toon ƴomo beele jaafoɗa ɗum oɗo ko poɗɗo tottede damurde koɓe mbiyata ko réparation e ko way noon oɗo ko donc ɗum ɗo foof jeeya koye jewte ponnoɗo waɗede malheureusement ɗum waɗani nawa ko assemblée nationale majorité mécanique nan toon ɗum sinama yeehi kono noon ñawoje towɗe mawɗe conseil constitutionnel ko kañumen hande gaddi jaɓɓal mumen yiide wonande oɗo loi o wona loi tan mo mbiɗon ƴewteɗen ala ko loi mo ganduɗa woodi ko wayli te eɗen gandi amnesty so tawi tan mbiɗen ko interprétative so tawi a wayli ne wayno a di goɗɗum ko taftuɗa ko jiida e ko nanno ko ɗum woni koɓe darsini hollidde tan wonande ha joni koɓe mbiyata ko transparence to banggue wonande koɓe mbiyata ko wellitare ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen jogui
to bange jagge nyaawoje ko way non ko dum woni ko jiiden e ko dum kadi woni e kala saha kadi dum wuta hendu no ganduda ko dum woni ko gandino dan leydi Sénégal ko non bela asikani ko wiyatano ko adande nden be biyanno ko les 5 sages kono joni kambe gonti 7 bela sikkani be gonke gongdinde tigirigi sage yagal bitengal ko dum don be gongdini parce que ay jumri Allah be mbadi do rejeter on don loi mo gandorma projet de loi mo gandorma président Macky Sall yidi no waddi dum ko fati Allah haali dirtinde élection ngaji be garti be gitti o do loi mo gandorma ko loi interprétative ngal projet de loi o Amadou Ba wadi introduire ala woni ko biiden ko tan woni ko loi o nati wonde tan loi podde ƴeewede hiñe loi o ko wodi ko itta hen wata hen en ji madum won ko yarda ata e leydi Sénégal parce que premier ministre Ousmane Sonko wadino dabbande hebi ko yete ko non lieu simbu yimbe fo ene gandi won hala ko halno à l'Assemblée nationale so tawi ko loi partiel o tan loi o tan total ko kanko adda kanko hoore makko boroto wutte modo jagordo ruto prison ha non ƴeewe holno watte mbele ko way kono non e mois de janvier 2025 o yimbe ne gandi hayso tawi dum wada ko less o hebi ko yete ko non lieu total wonande dendangal ko ganduda dum do wadi ko mo rewre no dum kam itama makko halabi labinama kanko e président Bassirou Diomaye Fall on kanyum ne be nawri dum hayso tawi loi amnesty o tan bolo artironomo Ousmane Sonko en ndutto wodbe wodum ndutto kanyum ko kanyum woni le chef suprême kanyum amnesty ala ko wawan dum kono fo e wadi non en jibe do dido kambe mbadi bénéfice wadde hollita tan ko wadde ko conseil constitutionnel woni koy darde mum ala fo do wuri parce que a wawa yettande be do ko mbiyat ko lancudo fo tekkinto ko bangi mum mo gona be dum dar hol gananda horma holto Ousmane Sonko en tant que premier ministre holto fota wawde rewde haw dañu non lieu total parce que mi famane quoi parce que sa ƴeewi ko kiwi ko ummade 2021 ha 2024 mi wiyani ko omon hende mais omo jeya hen parce que kala ko kiwi do hande vraiment do wi do omo jeya hen donc du coup mais ko dum woni amnesty o amnesty ko dum sabino dum ko yawtere wadno ha dum adda la Assemblée nationale be mbadi bénéficier o amnesty dum woni jaltal ngal ha hande Allah hokkibe laamu donc dum don so ko dum woni ko mais ko burko hedde hawnade en woni kambe joni sa ƴeewi au fond be mbino e wonde kambe be jaadani walede amnesty tawi ko amnesty be jaafima wore mbadi amnesty joni rutti ebi jabi e dum non ko dum haala politique tan waye dum ko dum haala politique so tawino dum wonano haala politique Amadou Ba ma won ko addi ko wana interprétative wadde fo e wade non dum wadama rejeté e hollita tan kono mbimi ni ko hande e ndudon suudu conseil constitutionnel ko yummare ne ganduda no be mbiyata ni mo ronki yummu muynayta dum so yi ha en payi kambe ne be jogi darne mabbe ne ganduda ko timmunde kalde be dari be nyaawi ma yimbe be dañ hen sagoji mumen e ko cikki dum do ko dum fori wonde gongo Amadou Ba est ce que kanyum ne fori en yurnta do Amadou Ba sen bi Amadou Ba bi dan am ba numéro 2 au Pastef o fori en yurnta do non parce que ngol en wayne presque ngol wadat laabi di parce que kanko nani o do loi interprétative kanko nani dum kadi o nani dabbande wonde yilade e wonde est ce que président Macky Sall yidano addan attaque ton et conseil constitutionnel yiddi dirtingol élection ngaji di aussi hol ko est ce que kanko fran jatal hoore won ko logiquement ko politique o wadata o be jogi jimbe mo peut être ko kanyumen nelatam kono foy wadi non min biya won ko logiquement ko bele logiquement ko woni o ngal jabbal ngal ko jabbal mojjal walla ala min kam wona fanyankoje to bangi nyaawoje kono ko des actes politiques foy wadi non ko tawno so tawi wodi jimbe ma to bangi o mbada politique sa ha fof mon bad gede de ganduda hay tawi wona an wadi kanulaado dum ma heddo à jamais parce que kalando région projet o kala ar hala a fami kanko indi makko arab kalando yimbe hakkille men arti e dabane makko do wonnonde kadi indi makko arab donc de même que Guy Marius Sagna parce que Guy Marius Sagna aussi enen ciftoro o windin do bataki fewde e président Macky Sall hollide wonde koko foti wadede traîner e tonto haute cour de la justice aussi dum wada rejeté e on don fon so tawi dum don fof latim est ce que ad sikki hande comme par exemple conseil constitutionnel darne ne be darinde walla ko yakarno e makko yakorano ko e mabbe fof dum don Sénégal nabbe puddima yiddu e mabbe walla
min nangumi tan kono mbimi ni gila debi min nangumi tan ko so en jeeyi ha gere men gojji conseil constitutionnel kañum ala fof do ganduda ko mataw ana est ce que kambe be ngala possibilité ar wadde intervenir avant que giri menen gojjo parce que tawi e ngaccal men ha giri men gojjo non c'est manam ko kambe jogi le dernier mot d'accord parce que recours so wadi donc enen gandi won luwaju tawi ko ma ja conseil constitutionnel kañum men totte hen dum feu vert mum on saha so yehi to mawdo leydi wada dum abrogé donc dum woni ko be bari ton jeya ko suudu ñawirdu towndu wadde so tawi ari ha don dum sabino recours o dum wadama rejet dum wadi biiden wadde ko kambe ne darne mabbe so tawi ga to assemblée nationale to ko majorité mécanique ko politique jilli ton wadde ga alana politique gonammi tan ko be mbiyata ko parti au pouvoir mais alana parti ben be ganda ko on opposition so ari tan ko fori ko wonde lawol ko dum woni ko watte sine pro asikani hande projet de loi mo ngandorma Thierno Alassane Sall o wadi dum introduire et on don fon woni comme par exemple amnistio itse hala be cer asikani dum no way artude projet o arte après so arti est-ce que dans ce cas de figure so wotam tonto assemblée nationale dum don ha Ousmane Sonko habe jewta kanko e Thierno Alassane Sall peut-être so me badi jewta hakkunde mabbe dum don ma asikinden yewtere ma ana damini yewtere ma wad men bon men yewdo e jonti garoje holko dum addanta men inchallah kunan ngaren e ko gananda hoorema woni tobber men dimmer de woni beebe gananda hoorema ko jagorde gonno e laamu président Macky Sall tumabi surtout ko fati al hali do covid 19 woni fond mo gananda hoorema vraiment kino tolne e 1000 milliards wonko gananda hoorema aussi hen set sa ƴeewi on don vraiment rapport yalti gila président Macky Sall in doyti déjà won fudduno wade jeune poursuivre mais hande be do joye vraiment e be jogori vraiment nodde ton ngana horma woni au haute cour de justice est-ce que réellement hande ina fada wonde haute cour de justice ina libet walla bon adandi dum kam ko nyaawoje de lelnir non wonande on mo ganda ko kay worno ministre ala do wawata nyaawede don do nawa ko haute cour de justice ñaawirne ɓurdu ndu towde tawno won fonction jogino e ko way non yimɓe fof nanguno hakkillaji kam nanguno baɗo Moustapha Diop kañum kam dumu gilay hakkude mum e tabaski ngom gilay den fuɗɗi haalede ko way non ittude immunité parlementaire mum wutte hormo mum kali haal Ismaïla Madior Fall ndey Sali Diop Dian om ganduɗa ko Amadou Mansour Faye heddi koye contexte covid 19 alay saw kadi yimɓe mbawa hen yarude sese mi anda non baddo e mo wadani kono min kam bodo nangi odo covid 19 fond covid 19 kala hen mo juudi mum moddi hen tawi ada dirtini wonande koppereje renno e sahaji di ganduda e sadda sikata na no reeto e sahaji musdi cadele de ganduda besnguji di kala gor fo tini e hoore mum e on saha cadele keptinodo dum nde wonno a wawa yaade haajuma kon joodibe kon wadabe confiné e te kadi hawri e inflation dum wadi batte aduno fof gedde de fo séré ko way non wadde so tawi leydi ndi fo rendini koppereje e gardugol laamu ngu dum don yama ene tellitne e besnguji di kala so tawi wodi ƴettube tan nawi ben ko fodbe huccidde lawol mbaawa kadi artide ko way non heddi ko surtout barno Amadou Mansour Faye ko kay ardino gedde wadanno dum coordonné alay sa yimbe mbaara hen sese surtout to bangi wonande wondo tuuma 3 milliards be mbi 6 milliards mo ganduda dendangal de ƴeewa fof ƴeewama hay 3 milliards walla 6 milliards anda ko do rewa dum don kadi adandi on saha hawri ko e jamono tawno e mbawa tan lugidinade e procédure normale no be cikkite ala dum so rewa Mansour Joni ça fouf parce que enen jam e plateau télé di kanko mon yaltan o mon wada brandir gandan do makko dum do woni justification do jogi bela dum aussi ene yoni walla njimi do laamu ngo wonande puisque eden gandi on saha gono den koy situation mo ganda koy moment ko jamono crise gonden jamono crise non so ari alay sago ko heewi parce que e covid 19 en ji leydi mawdi États-Unis d'Amérique wodi leydi do yehi don e tarmag aéroport ko don jowmen telli ciodi bagasuji di ganda ko di ciodanno donc mais beeda ko stawi ko ministère stawi ada yaltina koppereje alay sago rewa procédure normale wonande on période aussi dum wawana mbodo mer ko non biime c'est-à-dire wawa wonde wonande
yomi rewga no direction des finances no be mbiyata ni yo rew procédure normale mbasa tottide xaalis en espèce e ko way non surtout ngollotoɗa koye secteur ɓe ganduɗa ko informel par ce que commande uji mbaɗa to banggue masque uji so tawi a yi wonande tottirta ko par chèque wonande ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe secteur informel tawireɓe ñootoɓe ko way noon jomumen so jaɓani ko yiyete ko addude e wadde ƴettude chèque donc ene haasi totta ɗumen eɗen gandi on saaha laamu ngu gollodirtuno koye secteur informel o e ɓen ɓe ganduɗa ko les fournisseurs ko wayno yewɓe e maaro yewɓe produit détergent en etc hani e golloɓe to banggue sensibilisation guilay waɗoɓe sensibiliser waɗannoɓe ɓe leppi jimri ene ko way noon yimɓeɓe ne mbawata renterade broso ɓeɗo kala goto foof heeɓi hen gueɗal mum heddi noon ko holno ɓe mbaɗira répertorié hono ɗum yaari ko ɗon addi caɗele donc ɗum ɗon fof so yiyama yo luggiɗi ne holkise nebbise ƴeewe no jomum totira so tawi rewani ɗo fonno rewde ɗo jomum ko dirtini ɗum waɗa sikki sa renaki ma ɗum won ko ganduɗa ma addu caɗele no fewi mais est ce que ɗum a sikkani no wawno tan wonde e dans la discrétion non wawa wonde no laamu kala kene no wawa wonde discrétion par ce que ko laamu gollata laamu kene gollata ene haasi joguiɗa ko coffreje rendo ngo yo laab kono noon alay saago neɗɗo mbaɗen conjugué e jamanu mo hawre koye jamanu crise noon so ari alay saago yimɓe paama won gueɗe ko ganduɗa ko keñoraɗe ɗum so waɗama hakkillantagal yimɓe ne foti hokkude en ɗum ɗo waɗa koye jamanu mo gonɗa wonko yimɓeɓe talani walla wonko wawa fadede wonko yimɓe mbawa sabbade min mboɗo sikki ɗum ɗon heddi noon kamɓe les 5 minutes mboɗo sikki neɗɗo sa takkama hunde a yiyama arnoto lawol poɗɗa tan ko notoyade so tawi aɗa hooli hoore ma waɗani dans la mesure où comme par exemple so tawi comme par exemple tawama vraiment que tumute koye ma fof ala hen haydara ko woodi on ça aussi kamɓe on ke ɓe gacceɓe koto galleji mabɓe min de ko ɗum cikkumi kamɓe ɓe ngala e fo e wade noon tan so tawi lambu hande leydi kala ɗum woni ko yardata e wonko tumeɗa tumen nde non seulement haɗan tan e tunuyde ɓandu ma mais tunuyni ɓandu ma tunuyni ɓandu bande en tunuyni rendo ma tunuyni fof quoi par ce que sa wiyama tan a ñaami hankkadi déjà ana tunuwi eyyi kono noon ɗon ɗo neɗɗo o ƴetti responsabilité makko wonde homme politique ƴettude responsabilité mum totteɗa ko wayno ministère donc e nder 17 millions bani adama e leydi so tawi ana itama halfinama ɗum wadde il faut toujours attendre gueɗe baɗina noon ɗum ko hunde fonde wonde par ce que an suuɓi wonde neɗɗo public an suuɓi wonde politicien ko an suuɓi ko ganduɗa ɗum ɗo so tawi a joguima ɗum ma million ngaji dewe ma hay sa waɗi ɗo poɗɗa ɗo wadde mbiyeɗo a waɗani ɗon tawno an jogui responsabilité mumen mais fotani nangude comme par exemple so tawi a tottama won certaine responsabilité ji sa yi ha a terme manam a gasni tan gara tan directement mbaɗa rapport aji ma fof mais des rapport ne waɗa par ce que sa woni e ministère so tawi a tellima goɗɗo lomtimama passation de service ne woodi rapport aji mbatta présente rapport aji dodide ne woodi e ko way noon ɗum ɗon ko hunde fonde wonde kono fof e wade noon tan jomumen tumama ma daro laɓɓini koye mumen so tawi mbaɗani e kala hen baɗɗo kadi min mboɗo waɗi encouragé lawol yo fawe dow mum Mouhamed Ndim Allah jarama garen tan e toɓɓere men ɓe gandanɗa hoore ma woni dialogue cikkaɗo e wonde en foti wawde laatade hakkude son excellence président Macky Sall et son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye kamɓe e Ousmane Sonko en tant que premier ministre beela jaam ina wawa laatade surtout to banggue politique par ce que hande so neɗɗo haali a jaaɓi sa salima hande politique men en hirɗi eyyi dialogue Macky Sall enen haale ko adi foof hol ɗaɓɓuɗo taw min ko toon ñomi hol ɗaɓɓuɗo yidde yewtidede nde ko ɗum woni haala ka hol ɗaɓɓuɗo an joni an selon toi est ce que aɗa jogui jorto wonde haqqille ma ene wawi tongude ko Macky Sall foti yiilade est ce que ko Macky Sall yiilto ɗum min hande oɗo saaha caggal ko yahata ko mi yani ko yahata ko e Sénégal ko yahata ko e aduna yultodiri ha hande naati e leydi ndi Macky Sall fota ɗaɓɓude kaldigal hakkude mum e laamu ngu par ce que sa ƴeewi hande ko gonga ko ɓeeɗo Allah ardini ko kañumen laami kono Macky Sall hande wonɗo waɗata rayonay d' après noon situation ji guuraɗi ɗo e leydi ndi ko gonga kankone omo foti ɗaɓɓude yawtere kono noon koye hol contexte jewteten bon hande yimɓe fof jii beele kadi ɗum jogorani wonde so tawi ɗum ne woodi laatima wonande yewtere ne foti wadde par ce que mi yii mbaɗo no Waly Diouf Bodian ɗabbi ɗum yo yimɓe dog koyɗe jaam Sonko Bassirou Diomaye e Macky Sall mbawa joddade beele wadde
ko yimɓe ɓe mbiyanno ko beele kamɓe ne ɓe mbiyanno ko ala. Est ce que Wali Bodian kañum so haali ɗum est ce que ne se contredit pas parce que wonɗo wiyanno e wonde APR naɓe pour ko waɗe APR hoore mum foti ko foppede ha laaɓa sen e beele kalaw ɗum ɗon kongi est ce que en foti wawde jabbanede wonde yo yewtere waɗa e jimmiide ko beele haaldemo ɗum kanko wadde ɓe jiyani ko yimɓe kartorono ko mbiyannoɓe ala ɗoppa ɗon ɗo moƴƴani par ce que nangude nde ha ɗum woni ɓe mbi ko ɗum rapport on andi ko ɗum joftigu e o saha hande ɗo jiiɗen ɗo Allah nawi Macky Sall an taw noon neɗɗo ɓural ko Allah woni koye juuɗe Allah jokkodiral mum hande e ɗo Allah waɗi ɗum ɗo to banggue statut ɗi jogui to banggue toɗɗe ɗe toɗɗere to banggue no wayni hormede e yitere nde ƴewretende caggal leydi e saaha mo Sénégal jogui caɗele hakkude mum e FMI ha joni ko foti ko hebde wonande heɓani ni en waylo to banggue eɓɓoji kesi gam projet ji kesi ha nini ye mbaɗe jogora fawede ko wiyete ko structuration assainissement structurel e ko way noon ɗum ɗo fof so tawi renti ɗon a dañi ɓiɗɗo baɗo noon ko ɗum faaro leydi ma ko ɗum sago leydi ma aɗa foti tottude ɗum jungo beele mbawon gollodirde kañum ɗa wawa yettade ɗo yettanma toon par ce que ɗa wawa yettade ɗo hande ɗo yimɓe cikki ɗo de ko ɗo woni caɗele ɗe te ɗo an alana ɗon konngol walla ala ɗon koyngal jomum ne wawi yettanademo ɗum on kay a dañi mo ganduɗa janggo e jaam so tawi ɓanduma ŋañima ne wawi ŋañanademo ɗon yahanma toon ɗum ɗon ko hunde ganduɗa poti ɗaɓɓide ɗum e Macky Sall heddi est ce que ɗum ma waw bon en fait mi anda quoi parce que aɗa andi ko adi foof ko konguiɗi biyeɗe walla ɗum ɗon foof neɗɗo hankkadi o ƴewata que sa grandeur o foppa ɗum ha laaɓa après o are eyyi so tawi jomum ƴewata ko hakkude mum e yimɓe ɓe eyyi ma wonno waɗani kono so tawi ƴewata ko hakkude ma an ko moƴƴinta leydi ndi e ma noflo ko yimɓe kalata ko mbaɗa ko leydi ndi ko fotata ɓamtude leydi ndi jono holko fotata ɓamtude leydi ndi beele ko noflade min gacca jokkodiral amen Macky Sall min guura e caɗele walla ala yomin ƴeew ko nafata leydi ndi ɓamtu ɗum ko jokkodirde e Macky Sall e mbiyani Macky Sall ne wawi ɓamtude Sénégal soɓe jokkodiri ko moƴƴinde tan jorte ko way noon aɗa andi ɗum aussi presque baɗon Idriss Seck haalino ɗum wino e wonde kala jogorɗo laamade leydi Sénégal o anda hol jogorɗo laamade mais so tawi tan aɗa jogori laamade jokkodire président Macky Sall par ce que holliti président Macky Sall dañi fartaŋe udditanama dame ɗe foof te d' ailleurs sa ƴeewi hande statut mbo jogui o a famat tigo udditanama dame ɗe foof dame gandanɗo hoorema neɗɗo mawɗo e nder leydi e walla nder aduna o ɗum fotno wawa darade fof presque hande omona e ɗen ɗon ɗum wayi ko ɗum mbimi hande en mbiya bon kono eɗen jogui jorto Macky Sall hande to banggue carnet d' adresse to banggue jokkodire ɗe jogui to banggue no jiiruɗen ɗum ni ne waɗa rayonné ene wawno wonde nulade wonno ɗo ko nula 4P donc ko hunde nde ganduɗa ko Emmanuel Macron fawi makko 4P wona tan e leydi France ala ko leyɗele caɓanɗe jeenayyi leyɗele o kañumen kanko Macky woni kolaɗo mumen omo yahana ɗumen beele hande Macky Sénégal Macky so woni no johono ɗumen jamma e ñalawma ene ƴeewa ko ɓamtata leydi ndi ɗon ɓuuri kono noon kanko ne omo jogui intérêt à ce que yewtidde ɓeɗo en ɓe ganduɗa hande yimɓe makko kala ɓe joguino nana ndumbe ko wayno Barno Farba Ngom ko goto ɓe ganduɗa ko gasɗo e Macky Sall ha laaɓi baɗo no Lat Diop woɗɓe ganduɗa wadde toon ko ɗum yewtere beele noon balla min to minen mbima aha mboɗo walla mon to noon e sarɗi e ga yimɓam ɓe ganduɗa hande ne jogui caɗele ko wayno fo e wade noon ɗum fo e wade noon kadi leydi ndi ko enen ndendi ko ete ko apaisement wonande climat social walla climat mo ganduɗa ko gam ɓe mbawa wadde enterré ko mbiyata ko hache de guerre leydi ndi beela deeje to banggue dawrugol ngol payen e étape goɗɗo to banggue ko ɓamtata leydi ndi kamɓe kala yiya eɓe beldi ɗum ɗon ko hunde moƴƴere so tawi ɓe jejjiti yimɓe mabɓe ɓe jejjiti gueɗe dawrugol ɓe ƴeewi ko nafara leydi ndi ko min mboɗo waɗa ɗum encouragé ko ɗum hunde moƴƴere ko noon ko ɗum hunde moƴƴere en tout cas kala ko foti wawde addande Sénégal jaam pour min jaggim que vraiment kam foof ɓe poti hen yahande surtout noon président Macky Sall parce que président Macky Sall senen ciftor kongi makko ene jeyano hen o wiyatma Sénégal je le porte dans mon cœur donc so tawi a wi noon tan fitti ko an Sénégal ene jara foti jarandemo hunde foof donc Sénégal hande jaam ina moƴƴi ɗo saabu so jaam ala mbi sikki mawɓe ne kewi wiide jaama jultaki Mohamed garen e mo ganduɗa hoorema toon to caggal leydi jento Tidiane Thiam ne ko ɓiɗɗo Afrique naaji mo ganduɗa hoorema woni ko toon to dowla Côte d'Ivoire kanko e sungoji laamu payaɗi vraiment o ittama e liste électorale o d' abord ensuite kadi o waɗama vraiment o hollitama wonde ko double nationalité o jogui ɗum ɗon foof
hol est ce que aɗa fadno ɗum walla est ce que hande vraiment Afrique fotani yewtu ɗon walla est ce que hande vraiment jiɗɗo wonde candidat afami fotani vraiment ummade e ɗin ɗon fannuji beela ene wawa wonde eyyi ko ɗum gueɗe dawrugol tan malheureusement c'est regrettable Afrique ha joni eɗen keddi e ngal ɗo jaɓɓal wonande heddi noon ko so tawi yimɓe ne kaɓa kala ɗo pewnirɗa ko ɗon woni ɗon nanguittuɗa ko gonga kanko Tidiane Thiam wonande omo rewre ko wiyete ko double nationalité kono noon hol gonɗo nder Alassane Ouattara mo ganduɗa hande so tawi waɗi présenté ngolɗo koye 4e mum mandat woni bon yiide Tidiane Thiam ko double nationalité won hen ni nana hen saade des murmures eɗen wonande est ce que ko Côte d'Ivoire najo ɗum ko hawni mbawen siftorde au fait Boigny kañum ko neɗɗo mo ganduɗa ala ko yiyanno so wona ɓamtare Côte d'Ivoire c'est vrai que hay so tawi jomum to banggue inde mum elle ene uura ga e Sénégal ko gonga Tidiane Thiam bawmum wiyete ko Amadou Thiam de ummi ɗo woni Côte d'Ivoire joguinomo comme no mbiyata hande RTS joguinomo radio télévision Côte d'Ivoire yeehi France jangui toon ha woni journaliste plein arti nde arti au fait Boigny waɗimo 2 fois ministre successif woni toon ministre de l'information Amadou Thiam ko kañum jibini omo ganduɗa o Tidiane Thiam ko kanga mairie wonno mo Côte d'Ivoire farnortono beele ko hande wadde ɓe mbiyata Tijani beele ko ɓiɗɗo leydi ndi par ce que nde woni premier africain nannoɗo école polytechnique française ɗum wonno ko fierté Côte d'Ivoire naɓe kala kanko woni gadano e ɓiɗɗo Afrique ko weeɓani ko jogade banque crédit mbo Suisse ɗum ko teddungal Côte d'Ivoire wonno sa ƴeewi hande to banggue wonande ɓesgu mabɓe Tidiane Thiam jogui miñira mum ɗiɗo goto e mabɓe kala woni no ministre kanko woni no ministre de la coopération du ministre de la coopération et du développement mo Côte d'Ivoire donc on waɗi servir leydi heddi noon to banggue wonande dawrugol ko hunde wonde compliqué mais parce que adan ɗum ɗon aussi addantama ko haala pulaki ko wi deftere jangguete deftere bandum Karim Wade aussi il était plusieurs fois ministre ala fof ko wonani ɗo bamma ko woni ɗo président de la république mais ko ɗum ɗon haadimo jeeyade sumgolde fullam ɗiɗo ɓennuɗo e ko ɗum no contexte ko gonga hay so tawi yimɓe kamɓe ndendi fodore kono contexte uji mabɓe ne ɗesi nandude par ce que oto hanki oto nde wullete nde farnorto ɗum ko leydi no worno mais min mi yaani noon ko Côte d'Ivoire naɓe mbi wonde wona ala ko ɓiɗɗo Côte d'Ivoire najo 100% heddi noon ko hande joɗiɗo leydi ndi Alassane Ouattara beele wona kañum wonande ko mber ko yimɓe fof en gandi lamɗo hande leyɗele Afrique kañum waɗata manigance ha dañi ko yiɗi ko wonande wonde tailleur tan ha des constitution dosɗe ha daña ko jiɗɗa ko ñawoje ko way noon hande woni koye 4e mum wonda te yimɓe fof ne gandi président PDCI kanko omo ganduɗa ko kanko Tidiane Thiam ko neɗɗo ɓurɗo lollude Côte d'Ivoire ha sondage uji dokki ko kanko woni favori e ɗiɗo élection ji payaɗi wadde so tawi ko gonga kanko ne a 87 finalement koye 2025 oɗo o waɗi o iti nationalité makko française wonande hankadi o arti holko saabi nos africains là non kanko o jibina ko France o jibina ko France to no jibina omo jogui toon nationalité e dinde jomum yeehi ha ƴetti hankadi jaɓɓal wonde wadde servir leydi mum waɗi renoncé gam arte hedde e leydi mum e en 2000 way voilà bon eɗen gandi kadi parti makko o mbaɗa ɗo investir parti makko mo ganduɗa koye guilay Ari Kona BJN wonande PDCI finalement ɓe cuuɓimo ɓe tottimo parti o ko kanko ɗo wata ɗum o holliti kanko jaɓani ko fawa koye mais ko politique so tawi ko politique so teppima anne wat politique ha ƴeewa ko ɗum jibinantuma mboɗandi non mi yiyata violence kala ko yewtere safrani wona goɓɓe haare cabbi safra ɗum mboɗo sikki Sénégal haare cabbi goɓɓe de guitti ko ganduɗa hoorema muusi de ala ittata ko ittata bonat tan kono wattinto tan koye yewtere mboɗo sikki noon kankone en jii quand même vraiment discours baɗɗo responsable mo haali yiide wonande mabɓe daro ɓe keeɓa foddeji mabɓe mboɗo sikki tan kamɓene yoɓe daro ɓe keeɓa foddeji kanko Tidiane Thiam haɓe daña ko min mboɗo dañi ko ɗum politique wadde ko politique tan ittata ɗum politique o noon ko deeƴal apaisement des stratégies politiques des schémas politiques beele kanko no heɓa so tawi kay ƴeewe beele wawi wattede
walla ɓe mbaɗa investir candidat goɗɗo mo ganduɗa hayso tawi ɓoyata ma ɓe mbatta publier liste uji ɓen ɓe ganduɗa ko yoɓe élection ji ɗi ma ɓuuri yaññade hen Maodo Abou Diop ko noon donc Maodo Abou Samba Diop kañumni ko kañum tigui garaten e namdi meɗen namdal men garunigal Maodo Abou Samba Diop ko Tidjani Thiam jafoɗona Tidjani Thiam oɗo mo ganduɗa hoorema ko ɓiɗɗo Côte d'Ivoire najo mo ganduɗa hoorema hande ɓesgu Côte d'Ivoire naɓe ene cali ɗum holko mbawta famminde ɓesgu Sénégal naɓe walla ɓesgu ɓeɗo mo ganduɗa hoorema ene jeeɓa vraiment yewtere men pamminen e on ɗon fannu belma en mbaw andude tigui rigui kanko Tidjani Thiam holko wonno dan makko walla Côte d'Ivoire est ce que ɗum ko ɗum guulete par ce que enen gandi aussi wona kanko tan tuuma wonde omo jogui nationalité goɗɗo mbo jiiɗani e nationalité Côte d'Ivoire sen gummima ɗon Maodo Abou so tawi kay vraiment fof laatima leyɗele ɗe gandanɗa hoorema kañumen goni alliance des états du Sahel ɓe kolliti waɗa créé ko le 16 septembre 2023 ina hen e ɗen ɗon leyɗele mo ganduɗa hoorema ko leydi Mali Burkina Faso kam e Niger ɗeɗo leyɗele fof sa ƴeewi ko presque ko coup d'état vraiment woni tonet hani ko militaire eɓe presque pratiquement ko kañumen tambi ɗum ɗeɗo leyɗele holko mbawɗa famminde yimɓe e mabɓe e on ɗon saaha mbawen artude également e namdal men ɗimmal Maodo Abou Samba Diop woni ko gandanɗa hoorema tigui rigui ɗeɗo leyɗele ɗe ganduɗa hoorema eɗen jalti holko woni janggo mabɓe ɓe jalti e CEDEAO holko fotata wonde janggo mabɓe surtout par ce que ko leyɗele ganduɗa hoorema koko jokkidirano so tawi ɓe jalte CEDEAO te CEDEAO ko fedde mawde ganduɗa hoorema vraiment leyɗele kewɗe ina ndinti e CEDEAO so tawi ɓe jalti henete vraiment est ce que addantamoɓe caɗele est ce que vraiment janggo maɓe mbaw vraiment naftude koye mabɓe par ce que so tawi ɓe jiiɗi jokkodirde e leyɗele goɗɗe hol peeje peccoɗe ɓe mbaɗata beele ɗum ina wawa latade sen gummima ɗon garen tan mataw e namdal men battidigal e on ɗon fannu sawi hande en jii ɗen ɗon leyɗele ɗe ganduɗa hoorema ko kañumen goni AS woni les états ɗe ganduɗa hoorema ko kañumen tigui goni ɗen ɗon leyɗele ɗe ganduɗa hoorema ko les états alliance des états de l'Afrique Alliance des États du Sahel. Voilà, Alliance des États du Sahel. Ɗeɗo leyɗele so tawi comme par exemple hande eɗe keeɓi koye mabɓe no hannirta ni en beela ɗum musal ngal wonata e nder meɗen wona kadi e nder ɓe gandanɗa hoorema ɓe vraiment en jinno jokkodirde mabɓe surtout kamɓe leyɗele ɗe aɗa andi hoɗɓe e nder leyɗele ɗe wonɓe walla les populations ganduɗa hoorema kañumen guura e leyɗele ɗe ko yaltannoɓe ko yahannoɓe so tawi vraiment won certaine mo mbaɗama privé won certaine privilège uji beele ɗum ɗon aussi wawa jibnande leyɗele ɗe caɗele Maodo Abou Samba Diop noon a jaama ceerno Abbas Sarr mi yettima mi yetti Mohamed Ndim e namdal ma ngal hande ko Côte d'Ivoire woni guinol golle jaydiyankoɓe saabi ɗum ko omo ganduɗa ko Tidjani Thiam ɓi Amadou Thiam mo ganduɗa bamum ko neɗɗo timmuɗo tedduɗo wonno e laamu Félix Houphouët-Boigny taskaɗo no feewi ancien journaliste jaaɗo ha radio télévision Côte d'Ivoire woni ministre de l'information rutti woni ambassadeur Sénégal to leydi Maroc mbiyen ni ko toon rutte joomum wadde eɗen gandi fawade kuulal ngal capanɗe nayyi e jeetati ngal ɓe kaali ko kañum ittimu mi wiyani wona goonga to banggue sariya kono Abbas ittede hande Tidjani Thiam mbiyen Côte d'Ivoire e leeɓayi fayi koye hedde l'an 2000 mo ganduɗa hakkude mo ganduɗa kañum woni Laurent Gbagbo e kanko Alassane Ouattara oɗo sababude sen ƴeewi way kono ko elminde no pamirten yimɓe joomen gande en taw ko towɓe ɓe ganduɗa ko darogol yankoɓe so tawi hande élection Côte d'Ivoire waɗama hande Laurent Gbagbo e doole jogui hande e caggal nde ummi nde soka caggal leydi arti doole muɗum ɗe haɗama yaade ɓe Sarlo Belen Goudé haɗama yaade Guillaume So Kamfoy So haɗama yaade Tidjani Thiam haɗama yaade foti ko Alassane Ouattara nana elmina yimɓe mawɓe ɓe wondunoɓe ha heddo yimɓe on tokoson yaada e mumen kono noon ɗum Abbas namnal ko goɗɗum saabu eɗen gandi omo ganduɗa kañum woni hono Robert Gueye nde waɗi coup d'état mo ganduɗa kañum woni hono Aly Konan Bédié nde yiɗi ɗum hadde ha joni laamu won peeje ɗe wanno ɗe ko ittude Aly Konan Bédié haɗi ɗum yaade kanko Alassane Ouattara haɗimo yaade ɓe mbima ko Burkina Faso najo haɗi landaji mawɗi foof yaade addi Gbagbo dikki ɗum
hollude bagbo ala yimɓe beele ma waw ɗum libde hade ko mbiyel tokosel ɗon noon dendagal yimɓe Côte d'Ivoire naɓe wotoɓe jeehi jantoyi e omo ganduɗa ko bagbo ha wawi laamade ɗum ko yiyande nan ɗon wadde hande o so tawi Tidiane Thiam haɗama yaade e PDCRDA landemo Félix Houphouët-Boigny wanno Alassane Ouattara so ƴeewi gila 93 nde o Houphouët-Boigny rutte jomum o yinno laamade kanko sikkuno kanko laamoto kono nden hokkuno dosde e kuule ko mo ganduɗa kañum woni hono kanko ay Konan Bédié kanko woni président assemblée nationale sababuni ko ɗon kulle ɗe mbino ko yidde wi tan Abbas no mbiɗa ni kulhuli gonaɗi ɗi hande leydi Côte d'Ivoire koko wanno ko hoto wattude to banggue guerre civil kadi sen gatti e ɗum hay sona ni wiide Amadou Thiam no Tidiane Thiam elminama walla ala ɗum koto banggue kuule banggue nationalité hande o firti Alassane Ouattara ni yiɗi wadde 4 mandat 4 mandat e Côte d'Ivoire addata ko musibaji en kalino ñanden yewta men ha mbiɗen nde mbiɗon wonde hono Sonko noddama CEDEAO wi yo probléme mum réglé toon to leydi Côte d'Ivoire mbimi leydi Côte d'Ivoire wawi réglude probléme Sénégal saabu Côte d'Ivoire deƴani CEDEAO sa yi min saha min mi wona militant somi jooɗima radio kala ko kalmi ko miijam mo jinɓe mo gañmi foof mboɗo wawi noon somi yalti radio mi wona militant mi jingan neɗɗo o kono leydi Côte d'Ivoire hande Alassane Ouattara jaaɗo ha nodduno toon to Yamoussoukro noddi dendagal ɓiɓɓe leydi Côte d'Ivoire wi ɗumen jinmi ko jaafuɗon mi e gardigo leydi ndi e mandat paaɗo goo mi mawni ɗiɗi mi tampi tati mi ala gurdam enɗam gonmi ko guila e BCEAO gonmi ko FMI banque mondial mi wondani e ɓesgam jinmi ko jaafuɗon mi mais Abbas on so yi ha ruttima wi Amadou Gon Coulibaly ancien premier ministre mune wadde sankima goɗɗo dewnoɗo hen sankima ɗum noon wawa lumtinde hay goto mais kanko hoore makko hoto Allah wat so yi waɗa lumtiɗo neɗɗo so yi waɗa lumtiɗo ɗum ɗon wona dalil ruttima waɗi gadiata ƴeɓogel gonga ha lamtima hande o nan faye 4 mandat mais holto Afrique fayi en jii a guiɓe so mo ganduɗa kamɓe gonduno ha waɗi feere ɓe mbaɗi Ibrahima Coulibaly IB kamɓe mbaɗi ɗum yimɓe ne gandi ɓe dutti wiyama Amadou Gon Coulibaly e goɗɗo ko waɗaɓe ko postaɓe wata o koko waɗa postone neɗɗo jotta ko tan wiya min tan goto wonata ha cayi ɗo min mi yadani hen ko gonga hono ɗum ɗo meeɗi wadde ɗeɗo peeje ɗe wone wadde e nder leydi Côte d'Ivoire mbimi ko ɗeɗo Robert Gueye wanno ko ɗeɗo ay Konan Bédié hoore muɗum wanno ay Konan Bédié nde laami nde haɓe makko hay tinde o wiya ko burkinanajo kadi Abbas en ƴeewi ko ɗum saabi leydi Côte d'Ivoire sa andira mahoyi to banggue kinɗe banggue leƴƴi ɗi yimɓe heɓe ne kulno yo julɓe laamu yimɓe heɓe ne kulno yo julɓe laamu sababu nde so tawi naati mataw jogani woppude o foyi laamima duuɓi 33 dañi on fattange nden kuule baɗni godani ay Konan Bédié laamima hay sinno ko duuɓi 4 Robert Gueye laamima ko hitande wotere Bagbo laamima duuɓi muɗum 12 e koye heɗɗon fitina o yaltuno wadde neɗɗo wawi wiide min so tawi mi ala lomto mais yo ƴeew goto e parti makko hande o ina wawno so haaɗi Tidiane Thiam yaade yo ƴeew goto e parti makko kanko no jooɗo fofto mais so accani ɗum addata ko caɗele goɗɗe Côte d'Ivoire jogori nattude koɗo nanno ɗo mbiyen ni sinno ɓe ganduɗa ko kañum woni Philippe Grégoire Yassine no gurno Kamil Ali Ali en Lazingue Saint-Pierre en yettoa ko ɗo par ce que ɓen meeɗa jabde yo juulo laamu ko hay leƴƴi hay diineji woni e leydi Côte d'Ivoire nafaten hande o min noon mi wona sariyanke wiide yo Tidiane Thiam artire ɓe mbi ko artile 48 nationalité mabɓe kamɓe ba mabɓe ko ɗum wonno ko ɗum ɓe donti so tawi noon kuule Côte d'Ivoire ñaawimo ɗum koye laawol ngoni mboɗo yaada e ɗum min kala ko saria ñaawi min mi wona sariyanke calimi noon ko omo ganduɗa ko Alassane Ouattara hande faade 4 mandat faye 5 mandat no Paul Biya en no woɓɓe no Fora Ñasimbe en ɓeɗo noon mbiye yo deglu Afrique to banggue CEDEAO Abbas ɗon wawa wonde min mi yadane wawi mboɗo jaaɓi noon neɗɗo no wawno neɗɗo ko wawa kono mo wawa fewnude galle mum wawa fewnu leydi mum to banggue politique ene jogori nadde e bonande so wi hande ina walla en enen ina nodda Sonko ina waajo en CEDEAO son jogui mo neli wona Alassane Ouattara foti nelade ɗum ko caɗele to banggue leydi ndi jaafoɗami meeɗino wadde kono ko wonno ko jibinani jaam kala nde neɗɗo wino mboɗo ittaɓe Côte d'Ivoire jibinani jaam ay Konan Bédié lomti o fof e maayi koye laamu ko noon waɗi Bédié nde waɗi noon
ko kuddata itti woni premier kuddata militaire leydi Côte d'Ivoire Robert Gueye nde wino ne waɗa noon itti mawɓe ɓe fof joñiɓe ha laaɓi addi Gbagbo sikki ne wawi ɗum libde Gbagbo liɓi ɗum caggal muɗum Gbagbo wi ko woppani laamu ko wannomo ko kanko wata ɗum won yiɗi wadde nde ñawande waɗa tawa ko kañum hawi ko yimɓe mum jaggi résultat ji ceeki ha laaɓi wino waɗa doole sakkitoyi ko sokede cour international justice de la Haye eɗen gandi kañum Sall Blay gude ko gatta ko ɓooyani wadde ngal ɗon namdal ko wiide wata mboɗo jaaɓi ko laamu ñaawi so tawi ko laawol yo heewe kono hoto ittu dendagal yimɓe mawɓe ɓe o huuli ɓe o adda yimɓe on togoson yidde waddude mumen walla wiya o woppata laamu so ɗum yawti ɗum koto banggue leydi Côte d'Ivoire ma en gartu hen so Allah lamɗo jaaɓi to banggue AS ko gonga kala nde jiiɗa ko meeɗa wadde waɗi wonko saabi ɗum wonko kalmi joni ne jogui sifaji ɗiɗi ko militaire en tato ko kañan laami eɓe jokkodiri e Guinée ɓe goni nayo kono Mamadou Doumbouya natani hen taw Mamadou Doumbouya natani hen taw kono ɗoftaka ko CEDEAO sababude ha joni nana fayi élection ngaji kono holno jogoy waade beele jogani kañumne ko wino ko saabu yawtiri danmo wino o kono sen garte kawtal ɗiɗo leyɗele heewa ɗum ko gueɗe ɗiɗi hen gueɗal gotal koninkoɓe leyɗele ne damodira to banggue kuddetaji kala leydi mande kuddeta militaire jooɗi leyɗele ne daɓodira addata dabgol ngol kono Ibrahima Traoré wayni hande ko capitaine ko suka tokoso hande laamima yontama leyɗele ɗe Burkina wadde keerol ɗe senroji nani hen liyetinaji nani hen ɓurɓe mo gaduji nani hen tawa ha joni kañen ko militaire en tan ko civil en laami sono jaaka kañen jogoto sakuji mbaalay ɓuuɓol gardude kanko suka tokoso omo rene omo teddine ɗum ko kiram remagal ina dana militaire en wiide mo Abbas Sall laamima ɗo henna te min ɓuymo gaade min ɓuymo cuusal nde min jeehi Saint-Cyr nde min jeehi Maroc nde min jeehi école Pacis Moscou école naval ko min dannomo ina addana ɗum to banggue kiram remagal gueɗal keɗɗigal ngal mawɓe leyɗele wasde ɗoftade ko woni hande kamin ko musiba ko woni guine équatorial ko hande ko bone guinnoɗo laamade leydi Togo nde laami ha gayni nde gayni hol ƴettuɗo ko kuddeta waɗa maka waɗa Sylvanus Olympio nde gayni ko yimɓe tata ɓili hen militaire en seeɗa kono ko ñasɓe yadema wonno less waɗi kuddeta 63 ha 2005 ko neɗɗo goto woni e laamu ha maaye laamu ɓim ƴetti guila nden ha joni nan jooɗi ɓeɗo mbawa ñawde Afrique ɓe mbawa wonde nelaɓe CEDEAO ele ko mawɓe peɗɗe leyɗele eɗen jetta président Macky Sall nde wonɗo nde wonko wanno hen waɗi to Burkina Faso itti caɗele nde omo ganduɗa ko kañum woni joom kunda tawa laami nde Amadou Haya Sanogo toon to Mali yeehi toon maslahaji kono hande o beele ɓeɗo mawɓe leyɗele wona sababude laamuji mabɓe ɗe gasata ɗi pirtani hay batte hen banggue jafuɗonmi saabi militaire ɓene ga AS ɓe ƴetti laamu Thiani ƴetti ɗon to Niger Goyta ƴetti toon to leydi Mali Ibrahima Traoré ƴetti to Burkina Faso ɗo ɓe pelliti yalde CEDEAO heddi ko holto ɓe mooli e hol molɗoɓe hol pellital ngal ɓe jogani ɗum pellital ngal ɓe jogani ɗum ko wiide hankkadi yaltude ɓe laamu leydi France ha laaɓa yaltuɓe France ɓe mooli o to leydi Russie so tawi noon ko yaltude nde woni ɓural mabɓe ko Allah andi beele ko heddade ɓe CEDEAO woni ɓural mabɓe kono koɓe ƴettuɓe pellital heddo noon ko sinno ƴetta hirande yata no wawani hoore muɗum hol battande ɓesguji ɗi e ɗeɗo leyɗele saabu goho Mali wonani e nokku jimde e maayo hango ɗon ina jogui ha joni mon caɗele Burkina Faso noon eko nandi hen kono noon kaldigal to banggue leyɗele goɗɗe ɗe ɓe gondi ɗe ina wawi wadde gartam ɗon waɗaniɓe so tawi noon ko ajeɓe France ɓolle waɗiɓe yaltinede wideɓe ngaluji mabɓe nawama mbiyen leyɗele goɗɗe nan ɗo ko wona kamɓe ko wona leydi Tchad yaltini France leydi ndi ganduɗa ko leydi Sénégal nani e nder hen eɗe ngol ɗon lawol ɗon ko saɗede kono ko wawi wonde hen kala koɓe mawɓe hellifaɓe soɓe pelliti yaltude ina wawi taw wonkoɓe jogani ɗum heddo noon heddo gondigal mabɓe e nder leyɗele ɗe mbadde keerol taw jeeya koye CEDEAO hol gurdam mbawɗam yaade hen so tawi passeport ɗi ceerandama to banggue ya garta hakkude yimɓe banggue douane banggue balance commercial e banggue jokkodiral diplomatie hono jogoye waade ko Allah andi Abbas jaafoɗami wona cufɗo no fewi to banggue mabɓaɗo ha diwti e kono mboɗino haalde no fewi ko wiide tan hande o so tawi CEDEAO ndi yiɗi safude leyɗele ɗe
yaato ina selli soɓe nela neɗɗo yo safoɓe yata ko neɗɗo celluɗo taw wona banno Allah subhanahu wa ta'ala hannde ko jogo wadde koddi wa ko yo Allah ɓumne en hannde wasa wadde caɗele e ko wonde leyɗele goɗɗe ko ɗum ɗo no kalano men seeɗa ha yewta wonde e paamen pamminen jaafuɗon mabɓe go so Allah lamɗo jaɓima en garto e yewtere nde caggal ndu ketɗen mawɗo Abou Samba Diop Allah jarama a jarama e ngal ɗo gandal vraiment Allah jarama e jarama kadi e andudemo vraiment leyɗele Afrique ɗe vraiment ko weltanademo no fewi e ñaganademo Allah nde Allah sellintima simbinma ko wona ko ɗum Mouhamed Ndim konngol ma batindima Allah hokki en tawtorede altine paaɗo inchallah altini paaɗo pour ko gandanɗa hoorema gueɗe paydinde aussi ina keewi tawede surtout vraiment enen ñaago Allah subhanahu wa taala surtout enen paye Dakar vraiment Médina Gounass enen ñaago Allah wallata en ha vraiment fof ina inchallah ma en wat no hewno ni tan waɗede toon to Dakar Médina Gounass yimɓe fof ene gandi lulde nde ko heɓete toon ko eko waɗete toon ko ɗum kadi humpata bandiraɓe men ɓe ganduɗa nana caggal leyɗele hakkillaji mumen e ɓerɗe mumen foof nana toon to wuuro teddungo to Médina Gounass en batta so wona yettude e jarnude dendagal bandiraɓe men yeeɓiyankoɓe men kamɓe kala te mbawi wonde nder dundu babaɗo mo e duwade surtout e oɗo Dakar ndo Allah hubinante en gueɗe ɗe foof Allah rewna ɗum lawol hay goto wasa dañde toon caɗele Allah hokka en fartaŋe vraiment Dakar o rewe jaam kala ko duwa toon Allah subhanahu wa taala jabano en bandam musidɓe tedduɓe min e mon ko Aset Paɗo so Allah lamɗo jaaɓi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh